إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله القائل في محكم التنزيل: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا، ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار. أجارني الله وإياكم وسائر المسلمين من النار. أما بعد، فأيها الأحبة، فإن كلمتي مع حضراتكم سوف يدور حول فضائل الحج والعمرة، فأعيروني بالقلوب والأسماع، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Musidɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettude o haanaaɗo yetteede ɗum ko Allah, du'ano nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallama, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe makko, e kala jokkuɗo laawol ɓeeɗo, yo Allah waɗu en e maɓɓe. Haray, inchallahu, yewtere meɗen nden hannde ko yiilotoo ko fii honɗum? Ko fii neɗɗo añanɗo. Si mi inni neɗɗo añanɗo, haray no ngalɗini seeɗa, kono wonaa añanɗo yimɓe ɓen, ko añanɗo hoore mum. Ko fii hombo mi woni e yewtude ɗo? Ko fii mo tawata en fof hiɗen anndi mo. Se yewtii ɗo jooni ɗo en yaltuɗo en, hara en anndi ko hombo mi faandi. E nder yewtere annde mi fenjinay kadi ko hombo neɗɗo woni añanɗo. Mo añanii non hoore mum, o yiɗantaa goɗɗo. Nde goɗɗo no okkora goɗɗo o, o yiɗanay hoore makko. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓe maaki: "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Wo gooto e mooɗon gomɗintaa gomɗinal sellungal timmungal, haa tuma nde o yiɗani hoore makko, haa tuma nde o yiɗani musiɓɓe makko ɓen, ko o yiɗani kon hoore makko. O neɗɗo añanɗo ɗo non, ko hombo woni on? Awwalan, ko neɗɗo mo Allaahu neeminiri jawdi. Ko neɗɗo mo Allaahu neeminiri cellal. Ko neɗɗo mo Allaahu neeminiri hoolaare. O salii yahugol hajjoygol. Ko o woni neɗɗo añanɗo. No gasa yewtere nden faamora fasonji goo, kono faanunde an nden ko haa faame, wonaa haa lance. Faanunde an nden ko haa gollitire, wonaa haa waɗee taaliiqe e baŋŋe goo. Ko honɗum waɗi si mi waɗi mawdu on ko neɗɗo añanɗo? En nanay jooni ɓure ko woni kon e neɗɗo waɗoyɗo hajju, ɓure ko neɗɗo waɗoyɗo on umra. Sa ndaari non a tawi ɗiɗo fop hiɗa jogii jawdi ndin. Allah no okku ma cellal ngal, hiɗa jogii sécurité, a immay, a waaway yahude, arta, goɗɗo nanngaari ma, waɗaari ma haa hay huunde. A tottoyaari o farilla ɗo, aray woni neɗɗo añanɗo. Buy hakkundeeji meɗen ɗo mantirte ma hara hino mantoraade. Sa yi étage kaari jon, on no darni gokku Mbambe to, o yaynano a yaari mo dambe darni on Lambanje. On no mari hectare ji 10 Kaabele. Himo jogii parcelle ji 10 Kuruya. Himo jogii hectare ji 5 Kooya. Ko non kontirte haa hay konta ɓen ina anndawa ko on ko o jogii. Hara o anndaa ka o makka hikkori, o ko neɗɗo añanɗo hoore mum. O si okkoraari ma jawdi, so o ɗalii ma goɗɗum wata seytin. Mo añanii hoore mum, okkortaa goɗɗo. Seede mum nanen non ɗi yewtereeji wonɗi e arde ɗo. Mi addataa ɗo sinaa aaya Qur'an e hadis Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Si tawi a heɓii ko ko yimɓe ɓe mantirmaa ɗo fow, tawi a anndaa ka makka hikkori, annda woni neɗɗo añanɗo hoore mum. A lorrataa non hay gooto si wonaa hoore ma. Ndi jawdi, ɗi hectare ji, étage ji e duplex ji ko darnuɗaa, ñande mayɗaa o fure ma on naadoytaake hay ton. Ko ɓe ƴettumo ɗo, so a iwi ɗo destination ko airport Bessia. Si ittaama ɗon ko direct Fouta Djalo. Ɓe naadoytaama ton fof, ko direct ka berɗe wonɗaa yaarde. Kon ko darnuɗaa ɗon haray ko honɗum nafu ma? Fus haray nafaari ma. Kon ko darnuɗaa ɗon kadi fop Allah darnoya ma, o lannditoroya ma gootum gootum kadi. Ko honno heɓirnoɗaa jawdi ndin? Ko honno ay wasiyorɗaa jawdi ndin ɓaawo maaɗa? Jogiiɗo sifa ɗi projet ji ɗo, oɗo wasiyotaako nde hino maaya. Fii on ko yeeso tun o fokkiti. Ɗa anndi Alhaji Kaari en, fewndo ɓen soodayno Bambeto, ari Bambeto ko buruure. Hannde ɓe soodirno ɗon million 1. Hannde ɗum yeeyitaama ɗon 200 millions de francs. Ko ɗin projet ji o jogii. Oɗo wasiyotaako hinde nde himaaya. Fii on ko ɗum ɗo wiyetee tuulul amal, juutingol yela. Ko yeeso tun o fokkiti, o anndaa ɗum no waawi taƴude d'une minute à l'autre, mayde no waawa ma tokkitaade. Si nde tambitike ma ɗon non, si taƴii, waawataako tokkaade. Ko ɗum woni ko hulɓinii e mayde kon. An musiɗɗo julɗo tedduɗo, añanɗo hoore ma. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo hajju on ko waɗɗii ɗum e hoore dow kala julɗo, hellifaaɗo, jogiiɗo hakkil, jogiiɗo feere. Ndaari si tawii hiɗa tawa e ɗii sartiiji ɗo. Wo e hoore kala julɗo gorko, hellifaaɗo, marɗo feere, jogiiɗo hakkil, hattanɗo. Si ko an sonnaajo on a naatorii ɗo, si ko an duhiiɗo on a naatorii ɗo. Si a tottoyaari ɗum ɗo, Allah ini, "Wa man kafara." Kala on heɓuɗo feere nden o yeddi, o salii hajjoyɗo, "Fa inna Allaha ganiyyun anil alamin." Allah kadi ko galo yondiniiɗo e ma, o haajaaka e ma. Ka haajaaka ɗon e Allah, Allah kadi haajaaka ɗon e ma. Haray ko hombo woni perdi? Allah no gaynani hoore mum, ko a woni perduɗo on. Wattan hakkil, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo yimɓe tato no ton, wo ko hoɓɓe Allah. Ko hoɓɓe Allah. No tawa e ɓen neɗɗo yawɗo alhajju wal mu'tamir. Neɗɗo yawɗo waɗoygol hajju e waɗoygol umra, wo on konon ko on hoɓɓe Allah. A añanii hoore ma koɗoyagol Allah. Kala koɗiiɗo Allah, Allah teddinay mo. Ko Allah teddiniray ma ko yaafagol ma bakkatuuji ma ɗin, okka ma aljanna. A añanii ɗum ɗo hoore ma, ko ɗum waɗi si min titre on, neɗɗo añanɗo. Ɗiɗi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man hajja falam yarfus walam yafsuq, kharaja min zunubihi ka yawmi waladathu ummu." Wo ko on kala on hajjoyɗo, o hajjiroy fii Allah, a waɗaari ton bakkatu hay e huunde e faasiqankaaku, a laaɓii e bakkatu wano ñande yumma ma jibin ma. Ɗum ɗo kay neɗɗo on añana hoore makko, o daro e mantagol ma ɓe manta mo, imo mari duplex, imo mari terrain ji, imo mari parcelle ji. A naatay ɗo e salon sonnaajo. Wallahi, hara ko salon on soodaa kon tun, o timmi 5000 euros. Hakkunde tapis ji ɗin, e rideau ji ɗin, e julle ɗen, e décoration hoy koy, kañum e armoire hoy koy, hara no ɓuri 5000 euros. Yawgol makka timma 5000 euros. Acca ɗon naatoya ka chambre. Sa naati ka chambre, a yii chambre on, danki kin e armoire on, e coiffeuse on kun, haa ta ɗum kay ko 5000 euros. 10 000 euros fii ko ndaare, hay paykoy jottaako e hoore mum jannga Qur'an. Hewte tun jooɗe ka leydi, yahe ka cuisine. Paykoy ko si hewti leer ñaamugo ka cuisine, ɓe ñaamoyta fii wata ɓe tuuni fauteuil je ɗen, wata ɓe hibbu bireedi on ka hoore tapis ji. Qur'an on janngataake e hoore mum ko fii ko yi'e. Kono oo ɗoo on naa ko honto makka hekkori. Wallahi summa wallahi, no woodi sonnaaɓe. Sa évalue ko nder woni e nder armoire maɓɓe kon hakkunde bazin ji e bijoux ji e paɗe e saakuuji, heɓete ko yaare makka. Kono haa jooni miijotaako fii ɗum, ko ɗaɓɓugol parcelle ji e ɗaɓɓugol ko darna. Ko ɗum woni ɗaɓɓugol ka wuura, alaa ɗaɓɓugol ka maaya. Bani Adama ko mantorta ko mi heɓi ka mi maaya, na mi heɓi ka mi wuura. Ka wuura ɗo hay sey ka gaarɗa waalɗa a wuuray. Kono amma ka maayeteeɗo ñande surrooɓe arti, nden ñande tawi alaa ka hoɗa, wallahi ko ɗum ɗo woni perdi. O sonnaajo ɗo kañum kay ko ɗum ɗo woni golle ɗen. So fokkiti yaltugol, honno saaku on, e complet on, e tikka on kon, e paɗe ɗen, bee fof yaada honno ɗuma gooto. Fof hara hino nandi. Ɗum ɗo si wattaama ɗo no waawi wontude ɗo kay hitaande hara ɗum ɗo memitaaka. Ɗin conci ɗon e paɗe ɗon e saakuji ñande bee no huɗude ma ɗon. Fii on non a alaa gollitirde, a alaa ƴettude kadi haray jonna woɓɓe goo waaway ɓe gollitirde. No woodi woɓɓe ka meɗen, hara mawɓe meɗen tedduɓe, yo Allah yaafo ɓe, hara ɓe anndiranoma hara ko complet gooto. Si hewti hara ko haaju, ko on doloke ɗon. Si ko juma, ko on ɗon. An a mooɓindiri ɗo armoire haa heewi te, wallahi a ɓornotaako, a okkitirtaako. Allah lannditoyto ma fii ɗum ɗo yawmal qiyama. Ko ɗum ɗo Allah inni ka deftere makko, "Summa la tus'alunna yawma izin anin na'im." Mi wondi on lannditoyto nden ñande fii neemoraaɗi. Tawi sikkude neemaaji ɗin ko wonɗen ñaamude ɗum. Conci ko neema, suudu ko neema, paɗe ko neema, cellal ko neema, sonnaajo ko neema, fayɓe ko neema. Kala ko Allah okku ma, tawata weltinte ɓernde nden, ɗum ko neema. O lannditoyto ma ka fii muuɗum. O neɗɗo añanɗo ɗo non hino mari ɗum ɗo fof. So ɓornike o doloke ɗo, si ko manteau kam fewndo hiver, si hewti kadi kala manteau, si wattama hannde, waawi wonde yontere hara o memitaari on non taw. O nayi oɗo woni hitaande haa hannde oɗo wattaaka taw. Hitaande o no huɗude ma, parce que ɗa wallini mo ɗon, a alaa gollitirde mo, a jonnitirtaa mo kadi gollitiroyɗo mo. Dalil meɗen e muɗum, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande ɓe faatotono, ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngo, mo annduɗen aljanna udditoyaama o tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam konki. Kono ɓay ɗeɗɗen mayde nden ɗanangiiɓe ko ɓe lanndino Neene Aisha, enen ko jelu marɗen ka compte men? Compte men on ko jelu won ton? Neene Aisha inni e mar ton 8 dinar. Estime on jooni à 5 euros. Ko ɗum Nelaaɗo marno ka compte mum. Nelaaɗo maaki, ƴettu ɗi yaha okkitira. Mi yiɗaa tawoygol Allah, miɗo acci wano waɗi mbuuɗi ɗo fow ka konto an gaara, miskinɓe Allah ɓen no weelaa ka yaasi. Subhanallah, mo bee men yo miijito ɗon ko jelu mari ka konto mo. Ɓe faalaaka yahugol laakara, ɓe acca ɓaawo maɓɓe diinaarji jeetati, fii wata Allah ñaawoy ɓe ɗin ɗon, miskinɓe ɓen e kawtal ngal hino weelaa. Min mi yaha hitaande bee hajju umra, laabiiji ɗiɗi, laabiiji tati. Miɗo mari kawtal, hara ko ɓe ñaama ɓe ronku. Miɗo mari kawtal, hiɓe nawni ɓe ronku hay ko ɓe ñawndora. Miɗo mari kawtal, alyatimaaɓe ɓe ronku ko ɓe janngira. Miɗo mari kawtal, miskinɓe ɓe ronku ko ɓe ñaama, ɓe ronku ka ɓe hoɗa. Ɓen ɗon o fop mi acca ɓen ɗon ɗon hannde kadi mi yeggita fii ɓen ɗon. Ko yo inne tun Abdallah hitaande bee hitaande, wallahi ɗum ko barkini, wallahi na barki ko kuddi. Fii honɗum a tottaari haqqe on ton? Gooto e moƴƴuɓe ɓen o fokkituno hajjoygol, visa yalti, argent de poche no woodi, kawtal makko ngal nawni, tawi alaa ko ɓe ñawndora. O ƴetti mbuuɗi ko o waɗaynoo kon argent de poche, o yaha Makka. O ƴetti ɗi, o jonni kawtal makko ngal, kawtal makko ngal ñawndori, o yilti yahugol Makka. Allah okki mo baraaji hajju timmuɗo, o yahaari. Allah okki mo baraaji, o moƴƴike kawtal ngal, o heɓiri aljanna sabu ɗum ɗon o memo yaari ton. An non hiɗa mari feere ko jonnaaɓe, a jonnaali ɓe, ko pallitagol hitaande ɓe memoya ton accaaɓe e ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Ma zala Jibril yusini fil jar hatta zanantu annahu sayuwarrisu." Wo Jibril seeraali mo wasiyo lan fii kawtal, haa mi sikki si mi maayi kawtal an ngal ronay lan. Hakke ko tawata miɗo haani jonnitugol kawtal an ngal haqqe muɗum. A yehi wano a Fuuta, goɗɗo e meɗen no darni suudu, no kaaroli no nder e ɓaawo. Pooɗoy kadi forage ari deppi ɗon kadi. Ɗaɓɓoy kadi panneau solaire ari deppani ɗon mawɗo mum o yumma muɗum. Hara kawtal makko ngal, hara suudu ndun si'ay, hara sa ittino ennero ɗo a waaway ñappande men ɗo hara watta ɗum ɗon. Ko bee men yo miijito hino waɗde, hino woodi kadi ka fulawaaji. Ko honɗum sikkuɗaa? Wallahi summa wallahi Allah lannditoyto ma fii ɓen no yawmal qiyama. Goɗɗo naatiri aljanna sabu kawtal. Goɗɗo naatiri yiite jahannama sabu ko lorri kawtal. An ɗa sikka ɗon a lorraari ɓe. Allah no wawno waɗde contraire on, hara ko an e biro ma jooɗii ton, hara ko ngal kawtal woni ga, ɓiɗɗo maɓɓe woni ga, hara ko an woni torotoo ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, "Al yadul ulya khairu min al yadus sufla." Wo wallahi, junngo wonngo dow ngon, ngon ɓuri moƴƴude e junngo wonngo ley ngol. C'est-à-dire, okkay ɗon ɓuri moƴƴude e di okketee ɗon. Allah waɗii ma okkoowo neɗɗo, okku musiɗɗo. A anndaa o jawdi, ɗum no o henndu. A anndaa ko nde tuma ɗum woni ko taƴata. Si ɗum ɗon feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, honno wo tabi'u baynal hajji wal umra. Wo jokkindire hakkunde hajju e umra. Wo fa innahuma yanfiyani zunub wal faqru kama yunfi al kiru khabasal hadid. Wo jokkindire hajju e umra si feere heɓike. Annde ɗin laɓɓinay on e bakkaatu, laɓɓina on e baasal, wano annduɗaa sa ƴetti njandi kornude, a naadi ndi e nder yiite, no ndi sumirta ɗon non haa kori kori on fof iwa, an kadi sa yehi Makka ɗo ko ni laaɓirta. Alaa gollal ngal waɗata laaɓira e bakkaatu, wa si tawi goɗɗo immike yehi Makka. Hiɗa mari feere, cellal no woodi, kaydi no woodi, jawdi no woodi. Ko honɗum haɗi yaha? Lanndi hoore ma. Yo Allah dande a mayde fewndo ɗon a yahaari hiɗa jogii feere. Yo Allah dande jawdi ndi lannude a yahaari a heɓi feere nden. Allah lannditoyto ma fii mum yawmal qiyama. Haray no hulɓini musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ko ɗum ɗo woni yiɗugol hoore mum, ko yahugol ɗo leydi ndi Allah ɓuri yiɗugol ndin, inchallahu. Ko ɗum yiyeten jooni e darsji arooji ɗon, inchallahu. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo alhajjul mabrur, hajju jaɓaaɗo, laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Oɗo hadis pet no yoni en. Wo hajju jaɓaaɗo, hajju timmuɗo, hajju laaɓuɗo, hajju hajjiraaɗo fii Allah. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki wo Allah mara wo hay e huunde ko yoɓata oɗo si wonaa naadoygol mo aljanna. Ko honɗum juuli, hoori, hajji, zakki, sinaa fii no aljanna heɓora? Ɓeyni non sa waɗi kumpi hunɗa, a heɓay aljanna. Allah okkiima non capacité feere nden waɗoygol, inna min misali mi alaa waɗoyde. Hiɗa maapi ɗo e darnugol cuuɗi, soodugol otooje. Ko ɗum son ndaari sifa ɓen fof, kun ɓe naɓi o, bappiraawo on ñaami, ma baabaajo on ñaami, ma ɓe inna alhaali rewri e mum, ɓe halfini goɗɗo, ɓe ronki hettugol. Ko honɗum waɗi ɗum? Allah no yeetno ma ka naɓataa ndi, a naɓaari to, inni a mi hollete. Ko ɗum si woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki e hadis hulɓiniiɗo, e hadisul qudusi, ɓe inni wo, "Iza asani man ya'rifuni." Si on annduɗo lan yeddii lan, usallitu alayhi man la ya'rifuni. Mi wurtay e dow makko on mo anndaa lan, o meeɗina mo lette aduna ko adii lette laakara ɗen hannde kadi. Wattanen hakkil musiɓɓe julɓe. No woodi musiɗɗo meɗen gooto, winndiiɗo ɗo hikka e juuɗe amen ɗo fii yahugol hajju. Ndaare no woɓɓe lerɗiri fii e ka diina. O wonii ɗo duuɓi 10, o maraa kaydi. Ɓe fodii mo wonndema le 24 nduuɗo o hettay kaydi makko ndin. O addi o déposi passeport makko, wo ñande o hetti o so tawi place no lutti o yahay direct, ko ton o adoroyta. Woɓɓe heɓiiɗo ɗo kaydi, fuɗɗori carte orange, gerdi e commune ɗo, tampa hannde, taƴa janngo, tampa hannde, taƴa janngo, haa ɗum feƴƴi. Yehi haa heɓi séjour mo un an, Wonde sa gollaari ɓe renouvelata, yehi haa ɗon feƴƴi, wondige séjour mo 5 ans. Ɗon feƴƴi, yehi hannde no jogii nationalité ga jiifa mum haa hannde miijaaki fii yaargol Makka. Miɗo sikkiti haray moƴƴa moƴƴa so tawi hiɗa yiɗi hoore ma, musiɗɗo julɗo tedduɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ko wiyetee hajji e umra, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, leyɗe ɗen fof ɗe Allah on tagi ɗen ko Makka Allah ɓuri yiɗude. Makka Allah ɓuri yiɗugol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam fewndo ɓe yaltayno Makka, hiɓe fesude. Ɓe waɗi ni Makka ko ayyo Makka. Aynay ko goɗɗo ɓe woni e yewdede. Wo ko anta habbu biladillahi ila Allah. Leyɗe ɗen fof ko an ɓura yiɗede ka Allah. Wa anta habbu biladillahi ilayya. Min kadi leyɗe ɗen fof ko an mi ɓuri yiɗude. Lawla anna ahluki akhrajuni fik lama kharajtu. Sina tun ɓay yimɓe ma ɓe yaltinilan ɗo, wallahi mi yaltatano e nder Makka. Allah hokkima feere yahugol ɗo, saliɗa yahugol. Ko immagol ɗo, taƴa ɗo, tippoyo États-Unis d'Amérique. Vacances aro mi yehi London, vacances aro ɗo mi yehi Canada. Leyɗe ɗen fof hiɗe sita fota sina Makka e Madina e Baytul Maqdis. A ala yahude ka yeyete toon. Si julɗo innama yo ƴettu congé yo fowto ko juma o ƴettata. Si goɗɗo innama yo yahu vacances, ko adorta yahugol vacances ko Makkatal Mukarrama. Naatugol tun e nder Makka ko valeur, ko teddungal, ko yiɗeede, ko giggol. Kala mo Allah tewnani haa tippoyi e nder Makka, gomɗi wondema pellet Allah no yiɗuma. Ɗo andi fiyon ɗum dalil on. Nde Annabi Ibrahima Allah inno yo mahu suudu ndun o mahi haa o gayni. O inni noddu yimɓe ɓen fop inna mi farli e dow maɓɓe kadi yo ɓe ar ɓe hajja ɗo. Annabi Ibrahima inni Allah mi wata darade Makka ɗo. Mi nodda ɗo aduna Allah on fow. Heɓaɓe e ɓe heɓaka fow nana hito nga. Allah inni Ibrahima ko mi yamirma ko ya waɗu hito. Hewtinoygol hito ngon ko menen Allah fawi. Ɓay Annabi Ibrahima noddi ɗon, ko onon yo yimɓe, ayyuhan nas. Allah farli e dow moɗon hajjoygol, are hajje ga suudu mon, a suudu Allah ɗo. Kala nannoɗo hito ngon o hewtoyay ton. Ko ɗum sa hewtoy ɗon, inno alhamdulillah, ko Khalilullah, njatigijo Allah wanno hito kon natuno ka nder nowru ma. Yo Allah newnan kala mo yahari no o yara. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Makka, hakke ko Allah yiɗi Makka, o wondiri fi Makka. O inni wattini wa zaytun, wa turi sinin, o honnu hiki yeeso ɗon. Wa hazal baladil amin. E ndi leydi Makka hoolandi. Makka ɗo. Nokku go yi la uqsimu bi hazal balad wa anta hillum bi hazal balad. O wondiri ndi leydi Makka hoolandi ɗo. Allah newnanima yahi ton. An Allah no newnan ma yahugol wiɗa a yahata, a yahari ka hana yahe ton. Wallahi ko ton hana no yahede. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si ɗum ɗon feƴƴi, ka wiyeteɗo Makka e Madina, o wiyeteɗo Dajjal, ka akhiru zaman, ɗon andi nde ɗen juula se gayni tayya on, e waɗi salatul ibrahimiyya on, e waɗay ɗon innen, "Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, wa min azabi al-qabri, wa min fitnati al-mahya wal mamat, wa min sharri fitnati al-masihi dajjal." O wiyeteɗo Masihi Dajjal, ko aroyɗo ka akhiru zaman. O ɗo non, ala leydi ndi o hewtoyta si wona Makka e Madina. Makka e Madina ɗo, Allah ittay malaika ɓen ko ayna Makka e Madina, Masihu Dajjal natata e nder Makka e Madina. Ɗiɗi, no wodi nawnaare wiyetende Ta'un, nde aroyge nde hewta e leyɗe ɗen fop, nde hewtoyta Makka e Madina ɗo. Ko ɗum holli ko leyɗe ɗe Allah subhanahu wa ta'ala on yiɗi. Ko Annabi Ibrahima woni ko harmini Makka, Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam harmini Madinatul Munawwara. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ko wiyete Makka, sa hewti Makka, yiwgol ma suudu Kaaba ndun tun ko toriɗa Allah, Allah ƴettante. Sa wangike ka suudu Kaaba, wanganɗe jeɗɗi, baraji ma no fota wa rinɗinɓe maccuɓe nayo. Makkatal Mukarrama, sa hewti ɗon, wakutu goto pet mo juuluɗa e nder Makkatal Mukarrama, goɗɗo juulay ga waktuji guluja 100 si wawon fotugol. Heɓugol ga 100,000 raka, ɗum a wuuray duuɓi 53, hiɗa tuggude tuunde e leydi, Allah jaɓanma, si fota e juuloyɗo ton hande kay darnde wotere. Ko honto ɗum ɗo heɓato? Ko Makka. Allah hokkima cellal ngal, o hokkima jawdi ni, o hokkima kaydi ni. Ko honɗum haɗi yaha? Posani hoore ma on question no, landiti hoore ma. Ko honɗum haɗi mi yaha? Ko ma puɗa ɗo e darnugol cuuɗi, darnugol ɗum ɗo, sooda ɗum ɗo, sooda ɗum ɗo. Ko sa maayi a yahaari ton ɗum fof ko ɓeygure ma nden sofotira fi sendugol ɗum. En yii probléme ji ko woni e yande, woɓɓe maaya ɗo hande ka ndaron ko honno jawdi ndin sendirte. Ko mboye meɗen yiili sifa ɗum ɗo. Wallahi hay goto faalaka sifa ɗum ɗo. Wata añan hoore ma. Ko mi wolta sowno ɓe wata goto habbo. Ñande mi laati fure, ɓe hirsay nayi joyi ma nayi 10. Ta habbo ɗum. Hirsan hoore ma. Sakkano hoore ma ko adi a sakkanayde. Juulan hoore ma ko adi a juuleede. Laɓɓin hoore ma ko adi a looteede. Ko ɗum ɗo woni ko hanan ma, ko ɗum ɗo hanɗa waɗugol. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, mo yehi Makka, ko Makka pet yahata mema huunde, hara huunde nden ko ƴewnde ka aljanna. Ɗum ko Hajarul Aswad. Hayre ɓaleere nden ko ittaande ka aljanna tippinaa ka leydi. Fewndo nde tippinte, hari hinde rawni ɓuri ɓiraaɗan. Koko yimɓe ɓe yahata lunnoonde nden fuko e mayre kon, ko bakkaatuuji bani Aadama woni ko ɓawlini nde hayre. Hari nde rawno ɓuri ɓiraaɗan. Kala non lunniiɗo nde a lunnike huunde iwnde ka aljanna. Ɗon ko go'o. Kala lunniiɗo hayre nden maa meemi nde wondude e iimaanu timmuɗo, nde seeditanoytoma yawmal qiyamati kaariijo arno meemi lan ɗo lunni lan hara ko li wajhillah. Ko moye men woni faalaaka ɗum ɗo? Neɗɗo non mo yaararto ko ɗo woni añanɗo hoore mum, neɗɗo añanɗo. Si ɗum ɗo feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, Makka, ka wiyetee ɗon Hijri Ismail, ko parti hun gootu jeyaakun e nder suudu Kaaba ndun. Sa juuɗi nder ɗon darɗe ɗiɗi no fota wa so tawi ka nder suudu Kaaba juuluɗaa. Ko honto ɗum ɗo heɓoto kadi? Ko Makkatal Mukarrama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɗum ɗo ko seeɗani e ɓure Makka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki fii ka ɓure Makka, ko adetee si foppu maayi, ka immintinoyeede yawmal qiyama, ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam adoto immitoyeede. Leydi ndin si seekike, ko kamɓe adoto yaltude. Ɓe inni si ɓe immike haa ɓe gayni, ɓe habbitoto yimɓe Makka ɓen e yimɓe Madina ɓen. Hannde kadi, ɓee ɗo hannde kadi surraaɓe ɓen Baqi, ko ɗum woni berɗe wonɗe ɗen Madinatul Munawwara. Ɓee ɗo fof Nelaaɗo tefanoyay ɓe. Ko moye mo woni yelaaki immagol ɗo yaha Makka, yaha Madina, waɗa umra haa gayna, waɗa hajju, Allah ƴettitama kadi e nder Makka. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam si feƴƴi ɓure ko woni Makka kon, ƴetten ndi ma'u Zamzam. Ma'u Zamzam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Khayru ma'in ala wajhil ardi ma'u Zamzam." Ndiyam ɓurɗam moƴƴude ɗam fop e ndiyam ko woni e hoore leydi ndin fop, ko ndiyam Zamzam ɗam. Kon to heɓoyta kanjan tigi tigi, ko sa yehi Makka. Ɓe maaki kadi ma'u Zamzam ko lima shuriba lah. Ndiyam Zamzam ɗam, kala sa ƴetti ɗam a yari, ko yarɗa fii muɗum kon, sa torike Allah, ko ɗum woni ko Allah okkay ma. Ta goɗɗo sikkude sa yehi ɗo a torike Allah, yo Allah okkora en jawdi. Arta ɗo tun hara heɓaaki, wallahi o jaabini du'a on. Kono Allah no andi ka gandal makko wirningal, est-ce que an sa heɓino jawdi ndin a bewata? Est-ce que si ndi ɗuuɗi jooni a accitata diina kan? Allah jonna ma yeru ko o andi ɗum ɗo bewintama. Allah no inni ka deftere makko, "Walaw basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw fil ard." No woodi jiyaaɓe Allah goo, so yanyanno ɓe haa yaaji, wo ɓe bewayno ka hoore leydi. "Walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha." Ko woni tun o jonnay ɓe yeru embere hum, ko ɓe hatonjini e mum kon hara ɓe wirtotaako. Kono woɓɓe si yanyanama ton haa heɓi quantité ji goo, no gasa o yiyata men ka hoore mimbar ga. O ɓittina kun non, o jonna ɓe ko wiyete kon arsiki hum pamaru hum. C'est-à-dire a wirtotaako, kono a heɓata jawdi ko mantireɗa. Ɓe ina mo ko ba ko ɗaɓɓata ka surro. Yo Allah surro en aduna e laakara. Ma'u Zamzam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, ma'u Zamzam wo ko aynun min uyunil janna. Wo ndiyam Zamzam ɗam ko weendu jeyandu e weenduji aljanna. Ɓunndu ndun ka ndu woni ɗon, ko annabaajo tappirnoo ɗon haa ɗon ɓulliti, ɗum ko annabi Ismail. Ko hombo woni ben makko? Ko annabi Ibrahim. Ko hombo woni neene makko? Ko neene Hajara. Ko ɗo ɗo hakkunde ɓe yimɓe moƴƴuɓe ɗo woni ko Allahu ɓulini ma'u Zamzam. Sa yehi non a yari ɗo, anndu a yari ndiyan ɓunndu e iwndu e ɓulli jeyaaɗi ka aljanna. Ko honɗum goɗɗo añanta hoore mum sifa ɗum ɗo hiɗa mari feere? Sa waɗaari ɗum ɗo feere nde no woodi, hara a woni neɗɗo añanɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, fii ɓe ɓeyni ɓure ko yowoniri kadi toujours e Makka, ɓeyni wo ko kamɓe adete kadi immintinoyeede yawmal qiyama, ɓe immo non, ɓe habbo yimɓe surraaɓe Makka e yimɓe surraaɓe Madinatul Munawwara, ɓee ɗo fof ɓe mooɓindire hannde kadi, ko ɓee ɗo adoyta yahoygol ka darngal. Ko ɗum si mawɓe men goo yelotono si ɓe yehi Makka, hara ko yo Allah ƴettitu ɓe ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Man istata'a minkum an yamuta bil Madina, falyamut." Wo kala e mon heɓuɗo feere maygol Madina, hara na o wartiiɗo yo maayu, pellet mi tefanoyay mo yawmal qiyama. Konto ɗum ɗo heɓoto, ko moye men woni faalaaka tefoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Heɗnagol koye jaw koye koye heɓata ɗo, ɓila koye ɗo, ɓisa koye ɗo, mara koye ɗo, yo kontuji heew tun, ella alaa yo ɗi heew, kono yaw juuroyoɗaa Makkatal Mukarrama. Si ɗum ɗo feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ko honɗum heɓoyta kadi e nder Makka sa yehi umra ɗo ma yehi hajju? Ko wiyetee ko ñalaande Arafa, fello Arafa. Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam, wo yawmu Arafa, alaa ñalaande nde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, Allah ɓurata rinɗingol yimɓe ɓen e naatugol yiite jahannama ɓuri ñalaande Arafa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, yawmu Arafa, yawmu maghfiratun lizunub. Ñalaande Arafa ko nden ñande woni ko Allah yaafoto jamaa on bakkatuuji maɓɓe. 70,000 waɗanooɓe liste yaha yiite jahannama, Allah itta ɓe ɗo wadda ka liste yahayɓe aljanna. Torki Allah yo Allah rinɗin en e naatugol yiite jahannama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, yawmu Arafa, yawmun yubahi Allahu bi ibadihi al-malaika. Ñalaande Arafa, Allah nodday malaykaaɓe ko woni ka kammuuli ɗin fop. O ina ko ono yo malaykaaɓe. Are ndaaro jiyaaɓe an en no mooɓoniri ɗo ka aynde Arafa ɗo. Ɓe no toro lan, ɓe yi'aari lan, ɓe yi'aari aljanna, ɓe yi'aari yiite. Ɓe no toraade, est-ce que hara ɓe yi'ino aljanna, ɓe ɗaɓɓayno aljanna ɓuri onon malaykaaɓe ɓen? Si ɓe yi'ino yiite ngen, ɓe rentotono yiite ngen ɓuri onon malaykaaɓe ɓen. Ushhidukum ya malaikati anni qad ghafartu lahum. Mi seedini on ko onon yo malaykaaɓe, wonnema ɓee ɗo fop hannde kadi mi yaafike ɓe. An non heɓa jawdi añana hoore ma ɗum ɗo. Si goɗɗo maayi ɗo ko enten toroɗen Allah yo Allah yaafo mo. Allah waɗaniima piiji ɗi watta yo Allah yaafo mo ko adi a hewtude ɗon. Musidɗo julɗo tedduɗo, ta wonu neɗɗo añanɗo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, yawmu Arafa, yawmu ikmalu din. Yawmu Arafa, yawmu itmamu ni'ma. Ñalaande Arafa, ko nden ñande Allah timminani en diina kan. Ñalaande Arafa, ko nden ñande Allah timmini kadi neemaaji ko o neemini en kon. Wata luute ɗum ɗo hitaande be hitaande. Wa khayru ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ɓe maaki, ko ɓuri moƴƴude ko mi wowli min Muhammad sallallahu alaihi wasallam e annabaaɓe e aadiiɓe lam men fof, ñalaande Arafa ko ngol konngol ɗo, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, khayru du'ai du'a'u yawmu Arafa. Du'aawuji ɗin fop ko ɓuri moƴƴude nokku ka du'a jaaboto ko ñalaande Arafa. Musidɗo julɗo tedduɗo, wata añan hoore ma ɗi moƴƴereeji ɗo. Wa ba'da zalika ayyuhal ahibba, ba'du fadailil Madina. Sen iwi Makka, eggen seeɗa arten Madinatul Munawwara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki, go'o, Madinatul Munawwara, dajjaali naatataa ɗon. Ɗiɗi, Madinatul Munawwara, taa'un naatataa ɗon. Ko ko wiyetee muuseedu, choléra e sifa ɗen nawnaaji hulɓiniiɗe, ɗe memataa e nder Madinatul Munawwara. Ɓe maaki, wal Madinatu khayrun lahum law kanu ya'lamun. Ko Madina ɗo ɓuri on moƴƴande, si ɗon annduno moƴƴereeji ko woni e nder Madina ɗo. Kono on annda, wo si ɗon annduno nu. Wallahi on fop moɗon on adondirayno nun fii wuurugol e nder Madina. Kono musiɗɗo on o annda woni. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, wo shafa'atu nabi sallallahu alayhi wa sallam liman sabara ala shiddatiha. Nelaaɗo kay tefanoyey kala on muññiiɗo wuuri e nder Madina ɗo, o wuuri satte njeeni ko wonno kon hara o lorraali yimɓe Madina ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, shafa'ati liman mata fiha, man istata'a minkum an yamuta bil Madina, falyamut biha, fa inni ashfa'u lahu yawmal qiyama. Kala e moɗon heɓuɗo feere, wa maayugol Madina, wattine Madina ɗo, yo wakkilo hara na o wartiɗo, ko pellet mi tefanoyey mo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e maaki, wo ko ɓuri moƴƴude e tumbe ɗen fof ɗe Nelaaɗo yelino, yiɗuno, yo qabru maɓɓe wonu e muɗum ko Madinatul Munawwara. Allah arsiki ɓe ɗum ɗon kadi, ɓay ɓe feri ɓe yehi Madina, ɓe faati Madina, ɓe wattina Madinatul Munawwara, yo Allah moɓindiro en enen e maɓɓe. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, honno Madina ɗo, man salla fi masjidi, kala juuluɗo ka juulirden ɗo, 40 salatan la tafutuhu salatun, kutiba lahu bara'atun minan nar, wa bara'atun minal azab, wa bara'atun minan nifaq. Wo kala wuuruɗo Madina ɗo, o heɓi ɗo waktuuji 40 ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hara waktu gooto fuutaaki ma ɗo, Allah dandete piiji tati. O dandete ko wiyetee naafiqiyaagal, o dandete yiite jahannama, o dandete ko wiyetee ko lette. Mi toriki Allah yo Allah on dandu en. Si Allah dandiima ɗi ɗo, hay sa arti ga, inchallah, haray tigi tigi on timmi. Ko ɗum si mawɓe meɗen ɓen, si ɓe hewtino, haray hiɓe yiɗi, hiɓe yeli, yo ɓe wonu Madina e nder balɗe yontere. Sa woni ɗon o yontere balɗe jeɗɗi, ara heɓi waktuuji ɗin 40. Wona immotooɓe ɗo yaha ɗon kadi, ɓe Allah arsiki nema ka yaha ɗon nanga e ɗaanagol, ma yahugol soodoygol bazar o e naata ɗon e supermarché e jindugol, haa waktu gooto fuutoro ma ka juulire ɗon. A perdi ɗon ko a wata hettude fi darayni. Aduna on fop a wata hettugol ɗon. Sa hewti e nder Makka e Madina, fodde hiɗa ton, kala programme mo watta, ko ya waɗu hakkude waktuuji ɗin ɗiɗi. Si yehi haa he lutti 30 minutes, ɗo yo noddine, accidu kala ko jokkuɗoɗa, yaha totta farilla Allah on, immoɗa arta jokka programme ji maɗi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki on nun kadi, salatun fi masjidi khayrun min alfi salah. Waktu gooto mo heɓuɗa ka juulirde an ɗo, no fota waktuuji 1000, hara ko neɗɗo juuluɗo ga. Goɗɗo heɓay ga waktuuji 1000, an heɓa ɗo waktu gooto, hara hiɗon fota. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, ma bayna bayti wa minbari rawdatun min riyadil janna. No hakkunde qabru an on ɗo, suudu an nun ɗo, e mimbar an ɗo, wo ko weendu jeyandu e weenduuji aljanna. Sa juuli ɗon darɗe ɗiɗi, no fota wa sa juuli darɗe ɗiɗi ka aljanna. Ala hay nokku kadi ka ɗum ɗo heɓoto, sina sa yehi ton, a ƴetti jawdi ma ni, feere ko Allah hokku ma kon, immoɗa yaha ton, tottoya ɗum ɗo kadi. Torki Allah yo Allah jaɓa yewɓe ɓen newnoɓe ɓe yahaari ɓen. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, mimbari ala turbatin min turabil janna. Wo mimbaru an on, ka ɓe darotono ɓe julna ɓe hutuba ɗon, wo on ko himo jooɗi e hoore dambugal gootal jeyangal e dambuɗe aljanna ɗen. Sa yehi ɗon kadi, musiɗɗo julɗo tedduɗo, haray koye nder aljanna wonɗa e wangaade. Yo Allahu newnan ɓe yahaare ɓen fow. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, ɓure kadi ko won ton kon, wo masjidu Quba kana lahu, wo kala man salla fi masjidu Quba kana lahu ka ajri umra. Juulirde nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mahuno nden, fewndo ɓe iwayno Makka, ado ɓe hewtoyde Madinatul Munawwara, kala salligiiɗo ka suudu mum, ka hôtel, o yahi o juuloyi ɗon darɗe ɗiɗi, baraaji makko no fota o waɗɗo haray umra, hara ko umra timmuɗo kadi. Yo Allahu newnu ɗum no ka ya rabbal alamin. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, sa hewtoyi Madina, ko hombo e hombo tawata hino wattina ɗon? Ɓuri sahaabaaɓe 10000 hino wattina masjidu on no Baqi. Ka berɗe Baqi ɗon ɓuri sahaabaaɓe 10000 hino surra ɗon. Yaha ɓee ɗoo fof juuroɗaa ɓe, toranoɗaa ɓee ɗoo fof jam e kisiye. Ɗin baraaji ɗon kay fof ɗi artanama. No tawa e patronɓe, patronɓe surraaɓe e Baqi ɗon hombo, mo nanten innde mum, mo wonɗen e laawol mum, imamuna Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. O mo annduɗen fii mum ɗo, Imam Malik, Imam Malik, la yufta wa Malikun fil Madina, on ko ɗon woni ko o wattina. O heɓa Madina, o janɗi Madina, o jangi Madina, o janni Madina, o wuuri Madina, o faati Madina, o wattina Madina kadi. Haa hannde o wattaaki paɗe e nder Madina, wo himo hersa wattagol paɗal e nder Madina, e leydi ka ɓurɗo moƴƴude tageefo ngon fappu woni ko wattina. Imam Malik, Malik bun Anas, radiyallahu anhu. No tawa e wattinaaɓe noon kadi, Sayyidina Usman bun Maz'un. Oɗo kay ko ɗo woni ko wattina. Wattinaaɓe ɗon ɓen kadi, Sayyidina Usman bun Affan. Ɓee ɗo fof ko ɗo woni ko wattina. Khalifaajo tammo on e lontagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mo ɓe innayno on Zunnurayn, jombuɗo geɗal ɓe Nelaaɗo ɗiɗo. Oya, Nelaaɗo okki mo oya, ɓe wondi on faati, o Nelaaɗo ƴetti oya ga miñan makko kadi okki ɓe kadi. On kadi ko ɗo woni ko fattina, o wattina. No tawa e ɓe wattinaaɓe ɗon, Sa'd ibn Mu'az, o sahaabaajo tedduɗo ɗo, o silmi, o naati ka nder l'islam, ko duuɓi 6 o waɗi e nder l'islam. Ñande o faatino, arsi Allah on dimbino, sabu ko Sa'd bun Mu'az woni ko maayi ko. Ɓuri malaykaaɓe 70,000 ɗowtuno o fure wi'eteeɗo Sa'd bun Mu'az. Ko o ɗo ɓay hewti ka o maaya, Allah nuli Jibril, yaw yeɗɗa yo Muhammad, yo yaw o tawoya kaarijo, fewndo kaarijo hewti ka o maaya, ɗum ko Sa'd bun Mu'az. Duuɓi 36 woni ko o faatori, ko duuɓi 30 o naatiri l'islam, o golli e nder l'islam duuɓi 6, o heɓi nde moƴƴere ɗo fof, tawata malayka 70,000 ɗowtay oɗo, oɗo ko ɗo woni ko wattina. Sa yehi ko ɓe hiwroytoɗa, musiɗɗo julɗo tedduɗo, ta waɗu hoore ma neɗɗo añanɗo. Ta añan hoore ma haa añana julɓe luttuɓe hannde kadi. A yehi ɗo goɗɗo hajjinoyi yumma makko, hajjinoyi baaben makko, hajjini esiraaɓe makko, kawtal ngal fof o hajjinoyi. Ɗum fof minata nafata, kono ko an woni ko lannditoyte ta yawmal qiyama. Si ɗum ɗo feƴƴi, no tawa e wattinaaɓe ɗon ɓen kadi, hon o wi'eteeɗo honno Abi Sa'id al Khudri, o sedduɗo ɗo kadi, o kadi ɗo ko ɗo woni ko wattina. No tawa e kadi wattinaaɓe ton ɓen, yaayiraaɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi'eteeɗo Safiya, e o wi'eteeɗo kadi Atika, ɓee ɗo fof ko e nder Madinatul Munawwara woni ko ɓe wattina, woɓɓe no woni ko e nder Makkatal Mukarrama. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi wowliraari yewtere nden ɗo fii yo nde muusu. Ko mi yewtiri nde ɗo ko fii yo tuuse, fii ya heɓu suno mum, ɓay hiɗa jogii feere, yaha tottoya farilla on. Wallahi summa wallahi ko yiɗangol ma moƴƴere nden, anndugol kamba e lette e sonja ko woni ton kon. Sa maydi e ndi jawdi ma ndi wonaɗa e mantireede, a tottoyaari o farilla ɗo, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala o lannditoyto ma yawmal qiyama. No woodi woɓɓe Allah neeminiiɓe, hara tuge Allah joyi ɗen fof ɓe timmini. Hiɓe inni sahaadaaji ɗin ɗiɗi, hiɓe juulude, hiɓe hoorude, hiɓe zakkude, ɓe heɓi feere kay ɓe tottoyi hajji on. Ɗum ɗo zalika fadlullah yu'tihi man yasha. Ɗum ɗo ko ɓural Allah ni, himo okka ɗum ɓur mo yiɗi. Si tawi noon Allah suɓike ma e ɗum ɗo, cellal no woodi, jawdi no woodi, kaydi no woodi, feere no woodi, piiji ɗin fof no timmi. Musiɗɗo julɗo teɗo lanndi hoore ma ko honɗum haɗi hajjoya. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala, kala mo hajjoyaari, yo Allah newnan mo no o hajjiroya. Si tawi ko jawdi ndin manki, yo Allah addu jawdi ndin. Si tawi ko kaydi woni alaa, yo Allah addu kaydi ndin. Si tawi ko hakkille ɗe woni fewtarto, yo Allah fewtin hakkille makko ɗen ka moƴƴi ton. Hajjoyɓe ɓen fof adi e ko sakkiti e fokkituɓe fof, yo Allah on jaɓan ɓe. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim.